Amadiya fogale pamdina do jese minyo men sabu basale hoduna Mina Amadiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande halpure bi non kay wiide so tawi bande gorko ɓuri yima yumma moƴƴo ya ɓuɗɗum debbo moƴƴo kono debbo kay fota change de neɗɗo aɗa woni Samba Allah aɗa yaha ɗo waɗunoya woɗɓe hayɗo entreprise o kalaɗo fof wiye Samba il est généreux Samba il est gentil taw sa hoti galle ma gonta ko mbarodi hay goto ɗippata hay goto ɗapata surtout mawne en wonde joom suudu muɗum ɓe ponnoɗa suurde hande ɓe ponnoɗa wallude Samba betti kam Mali min mi wawa wadde aduna ko mboɗo suudma muusi a wonde am metti a wurde am donc wawa hande no aduna wayluri fof somi waɗi gueɗel guutel guel mi fota wadde mi janfoma te mi ñagaki Allah min janfadema e gilli ko janfo gilli woni komi yiɗa inchallah ƴeew yo ɓerde wadde mari malama wadde mari malama Mali ndehere Hammadi ko uddir place machallah Hammadi mo wonam kay mi andunuma mende firti kalko nde ɗum muñi noon gasat Hammadi ko muñƴo ko kulɗo Allah kadi Hammadi mo wonam ko jambar mi anduna kay o heɓat ɗo hande machallah alhamdulillahi rabbil alamin ha woni laabi tati mo muñani cuuki noon heɓata ƴulɓe e sa ɓooye e aduna o ala fof ka yiyata ala fof ka nanata kadi basa yiɓe ko hoɓari selli ɗo kala ko mbawɗa muñde inchallah ma Allah ittu ha laaɓa aduna ko itti watta ko bul tournat Hammadam ko jambar jambar wallahi Hammadi ko jambar ala fof ko nanani noon kono hande Allah itti ha laaɓi ha wiccat ko ni woni aduna c'est la vie la vie c'est comme ça il y a des hauts et des bas te inchallah ko muƴƴo tan mosata sa muñi tan wastan Allah waɗanma ko noon tan ko aduna amin ya rabbi ɗum handi hen ande kadi ka muñƴo ala fof ka nanani oɗo galle ala fof ka wiya ala fof ka waɗa kono jonde nde joɗinɗa nde a meeɗa dirtude ɗum hay saaha goto a weltanama ko noon mbiyami nenam ko wi kam yomi yaha mi rese te yomi maayi toon yomi muñ xeege e muñ fof yo muñ ay aduna sa muñani a heɓata haydara nenam ko nuli kam mais wiyani mi heñomi arta eyyi ko noon wadde holliri ɗum o muñi kadi mboɗo ñaguma kadi ya jokku muñal inchallah ya jokku muñal no fewi Allah walli munjo kay nandi ballal Allah walli munjo kay nandi ballal muñal funtinange sude ronda de ko teddi muñal funtinange sude ronda de ko teddi Allah walli munjo andi ballal ne musnone ene mettunone muñal Allah muñal Allah Waalaikumsalam Jibi ya mo kosam père ka jowaɗo pour mbaɗa assuré ambiance o min jeeyi bitigo andi place o ɗo alhamdulillah mbaɗa hen duwaw Allah lolli munjo andi ballal
Amin. Amin mon fils. Merci beaucoup. Non, non, non. Kala kunda njaye kundon kuda. Oh. Nangu ye golema. Nanga yalla. Oh. Allah jarama. ay de balde fodem jodaki gonnam tan koy dogduji mais alhamdoulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi Mama Sali ko waɗino kam proposé vraiment pour mi liggoye entreprise makko he mais mi andini noon vraiment ɗum ɗon kam mi yiiɗa waɗ ɗumen nam won noon aduna woni heepila beña haalollaji ne keewi so tawi mi woni toon ma yimɓe jakoro concurrence baddanmi e Samba Mignam or ko taw wona ɗum banno mon proposé ko vraiment mboɗo yiɗi minen kadi dañde place uji gudditmi e wax deug yalla o waɗi hen doole makko e darde makko o walli kam e somme jonɗo ɗo noon hande ko hen ñallunomi alhamdulillah mi heeɓi wona certaine place uji mi udditi ɗumen kadi mbeɗa ñaaguima hen noon duwaw nde won noon duwaw jinnaɗo ko ñawdugal ɓiɗɗo ɗum ɗon kadi ko yettude hen Allah no fewi vraiment sabu mi dañi place goto Grand Yoff mi dañi goto Pikine et aussi Maris ɗo mi udditi hen place e jinmi ko ɗo e balɗe seeɗa aussi won place goto poti mi udditi to e Almadi inchallahu rabbi koyɗen koyɗe gonmi yettere Allah no fewi noon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoɓe godani Allah kadi ko ɗum tan ñagornomi Allah ko an woni ɓiyam af ñagornomi Allah tan koko wayni sa yi kadi bolo haalanno kalami ko ñala foof nagge fettat ɓiyum kono añani ɗum min mi wawa anjama ko lelde tan leltoɗa nde jinnomi gummoɗa saabu arsugo tawata neɗɗo nde suudu leli ɗum noon en jetti Allah baɗɗoni o neɗɗo kadi kala ko dañi yo yettu Allah kadi tinnoɗa kadi an oɗo ñalawma bettanima an o ñalawma wawa bettudama min ala andi min mboɗo duwanima Hammadam sabu an inniraɗa ko tani inniraɗa te tani ko sehilam wonno te ko jibimi ko fo an ɓurnante e bamma machallah somi yima tan hakkille ɓartata koye bamma ndisa wallahi wona mbola añma mi añatama neɗɗo wawa jibinde ɓiyum aña ɗum an woni ɓiyam afo sa yi tan mbolo yennanama ñala fo jamma ñalawma jinno ko ya firtu ni tan seeɗa ala noon ko barke o tinnoɗa noon kanko noon Sali kadi yo Allah yomma moƴƴere o jarama saabu neɗɗo oɗon mbawi wonde sehilaɓe ɓoydon o daño yejjinma kono an o yejjitanima oɗon mbaddi fof o yejjitanima Allah jarama o jarama tinnoɗa no fewi Hammadi jofta ha ko rufe dono bamum dono babiraɓe jananɓe an wawa anjam Hammadam e Seydou Sow machallah o ñalawma de mi weltima nene weltima min haysa mantani kam min ka jinnaɗam min dañde waɗanma nde ko fodde am kadi ɓiɗɗo wawi jinnaɗo muɗum nde muusi nde ko an komi liggi ɗum ɗo e galle bamma he min kala ko dañmi bettanimi komi ligguiɗ ɗum kadi neɗɗo sa tampi e dewgal ma ñaaguiɗa Allah ko sukaɓe ma so gari yo beltine yalla junno to Samba e Sira Samba de suwa jippade o dawino nane subaka Sira noon nana suudu muɗum o semori ko mawɗum mi rewa ɗon mi ƴewnowo jarama Hammadi jofta ha ko ruɓe dono bamum dono babiraɓe jananɓe o ñalawma bettanima an ala andi ko duwannomi ko foof no dulmi fof mboɗo duwanama an mi duwanta noon wallahi ka duwanaɗo min de so Allah ma yi gacci de